Yo, musidal, on njaaraama kadi, on calminaama. Min ngartani on ɗo hannde, minen mbiya, "Assalamu almasiha aleykum wa salam almasiha lana jami'an." Yo jam Joomiraaɗo won ko woni e mon, jam Joomiraaɗo kadi na woodani enen fof e innde Iisaa Almasiihu. Haa jooni ko min musiɗɗo mon Samba Aliou Ba woni on artande haa ɗo, kadi addande en haa jooni jaŋre ko ngonɗen waɗde fii faade e ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni gomɗinal men e Iisaa Almasiihu. Ɗe balɗe njawtuɗe walla e ɗi lebbi njawtuɗi en njewti ko heewi ko faati e Iisaa Almasiihu, ko faati e baɗe ko waɗatno e nde jamaanu nde waajoto, nde woni e o aduna. En ndaali kadi jibinannde makko e ko wayi noon, kono hannde mi yiɗat yo en ngar, ndaaren e qissaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma walla taarikaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma eɗe kaala e annabaaɓe woɗɓe. Hannde noon taarika mo yiɗi yo en njewtu woni taarika jewtatɗo Annabilaa Ibraahiima. Annabilaa Ibraahiima mo woni mo nganndanɗaa hoore ma ko nantuɗo innde, mo woni mo nganndanɗaa hoore ma ko mo yimɓe heewɓe nganndi walla yimɓe heewɓe nani walla mo yimɓe heewɓe njiɗi waano mum walla mo yimɓe heewɓe inniri ɓiɓɓe mum. Kala ɗo njaaroɗaa a nanat Ibraahiima, Abrahama e ko wayi noon. Ibraahiima mo dañi kadi jarfoore nde nganndanɗaa hoore ma heewɓe mbiya ɗum Ibraahiima Khalilullah. Ɗum ne woni firi Ibraahiima waajiraawo Allah, Ibraahiima njaatigiijo Allah walla Ibraahiima weldiijo Allah. Hannde ko ɗum njiɗɗen ndaar, ɗum noon na winndi e nder deftere adiinde winndeede fuɗɗoode Tawraata, e simoore 12, en ndaarat bili aaya 1 haa ko yaata e aaya 9. Ko ɗon ngonɗen yewtude hannde, on taarika ngonɗen laarde. O taarika noon ko mo sifii, kono Allaahu Joomiraaɗo noddiri Ibraahiima arde e mum. E nder na winndi, Allaahu Joomiraaɗo ari e Ibraahiima, wi, "Ibraahiima, immo e galle baam maa ɗo ngonɗaa ɗo, immoɗaa e saare nde njibinaɗaa ɗo, immoɗaa e tunndu maa ɗo, ngaraa njahaa e dulaare nde nganndanɗaa hoore ma walla nokkuure nde nganndanɗaa hoore ma ko ɗo kolloyan maa mi." O haalnani ɗum ɗo, o yaha tawi ɗum ko ɗo kolloyan maa mi. Allaahu Joomiraaɗo on wi'i, "Mi waɗat ma noon ngonaa leñol moolanangol, a wonat leñol moolanangol. Mi waɗat barke e ma. Innde ma nde noon, a nantat innde no feewi, te hannde ɗum enen fof eɗen mbaawi seetto Ibraahiima e nantude mum innde e heɓde mum kadi hono ɗeen jarfooje." Allaahu Joomiraaɗo on fayɗo no wi'i, "Mi waɗat barke e ma noon. Kala on mo nganndanɗaa hoore ma o barkiniima, mi barkinat ɗum. Kala on noon cappinɗo ma honndu, wi'i huɗiima, mi huɗat ɗum." O wi'i noon, "Aduna o fof barkinte immorde e leñol ma, barkinte immorde e ma, walla barkinte immorde e zurriya ma." Ko noon noon Ibraahiima e on jamaanu nde Allah noddata ɗum, tawa mo feewndi e ko yaata e duuɓi 75. Ibraahiima nde nani no noddoore Allah haalirani ɗum nii, ko noon o immori, o saawi bagaas mum fop. O ƴetti debbo mum Saray, o ƴetti baaɗiraawo mum gorko mbo wonduno mbiyeteeɗo Lut, e kala bagaas ko dañno e gure mum nayi, geloobi, beyi e baali, kala jawdi ko jogino o ƴetti. O ƴetti kala surga ko jogino, debbo e gorko, fof ɓe mbaɗi lappol, ɓe immi ɗo wiyetee ɗo Haran ɗo jibina, saare nde o jibinaa nde, ɓe pokkitani e nokkuure wiyeteende Kanan, ɗo Allaahu Joomiraaɗo sappinoo ɗum, wi'i ɗum ko ɗo mbiimi yaa yah. Nde Ibraahiima yehi haa naati e nder lesdi Kanan, o waɗi fawru mum, o jooɗi walla togooru mum, o woni ɗon. Kono Ibraahiima jooɗaaki e dulaare wootere, o morɗi, o yahi e nder lesdi he, o yahi nano e ñaamo, funnaange e hirnaange, o yehi haa o fewndoyi e leɗɗe moolanaaɗe mbiyeteeɗe Moraya. Nde Ibraahiima ari ɗon, Allaahu Joomiraaɗo arti e mum, wi'i, "Ibraahiima, a yii ndi lesdi no ndi foti noon, ko mi tottoyan ma ɗum wona ndonanteeri leñol ma walla ndonanteeri zurriya ma mo nganndanɗaa hoore ma ko on woni mbo keɓoyta." Anndit Ibraahiima taw dañi duuɓi 75, Allah wi'i ɗum ndi lesdi wona ndonanteeri leñol ma ngol. Ko noon Ibraahiima, nde Allah yewtidi e mum ɗoon, o waɗi ɗoon maande walla waɗi ɗoon nokkuure nde nganndanɗaa hoore ma ko ɗo rewi Joomiraaɗo, ko wiyetee ko altar, o waɗi maande nde nganndanɗaa hoore ma ko ɗo rewata Joomiraaɗo. Ko noon haa jooni Joomiraaɗo jokki yewtidde Ibraahiima, Ibraahiima immii ɗoon, o fokkiti, o fayi funnaange ɗo nganndanɗaa hoore ma e nder ndi lesdi ɗo wiyetee ɗoon ɗo Betel, o immii ɗoon, o fokkitani ɗo wiyetee ɗoon ɗo Aay, hakkunde Aay e Betel noon, Ibraahiima waɗi ɗoon ne nokkuure walla dulaare walla maande nde nganndanɗaa hoore ma ɗo rewi Joomiraaɗo on mo nganndanɗaa hoore ma kam feeñno e mum. Ko nii Ibraahiima yaari e nder lesdi haa o ari o fewndi ɗo wiyetee ɗo Negev. Negev taw noon lesdi heccindi wonde leɗɗe ko wayi noon. Ko nii Ibrahima nootori noddaango Allah, musidɓe. En kaaɗa ɗo taarika o mbo jokki yaarugol yeeso sifaade geɗe goɗɗe, kono en kaaɗa ɗo taarika ɓayri eɗen njeewta ko abbitii noddaango ngo Allahu Joomiraaɗo noddi Ibrahima, walla ko hono Allahu Joomiraaɗo noddiri Ibrahima. Wota en njejjit wondenoma Allah ari e Ibrahima, o wi ɗum, "Ibrahima, immo ɗo ɗo njibinaɗa saare nde njibinaɗa, ngannduɗaa mawnuɗaa haa dañɗaa duuɓi 75." Hoore mum suppitiima dandande kam yo debbo mum foɓɓe mawni. Ibrahima tegaani heen konnguɗi ɗiɗi, kono o immi no winndorino, o fokkiti, o waɗi no Allah wiiri ɗum ni, o ƴetti bagage mum e jawdi mum e surgaaɓe mum, kala ko o dañi, o ƴetti fof, o fokkitani to Allah noddi ɗum. E nder ɗum, wota en njejjit haa jooni, Allah e nder ko noddi ɗum ko, o totti ɗum konnguɗi, woodi ko fodi ɗum, woodi ko wi o waɗat e nder nguurndam Ibrahima. Ko idii ko, o wi mi waɗan ma leñol moolanangol. Ɗimmum ɗum, o wi a wonan nantuɗo innde. Taɓɓum ɗum, Allah wi mi waɗi e ma barke, te mi kontinat waɗgol e ma barke. Nayɓum, Allah wi noon, kala mo ngananɗaa hoore ma, o barkinii ma, mi barkinan ɗum. Kala on noon kuɗɗo ma, mi huɗat ɗum. Joomum no Allah wi, aduna o fof noon heɓat barke immorde e ma. Ɗum woni zurriya ma o, immorde e zurriya ma o, aduna o fof wonat barkinaaɗo. Ɗum en ngartoyat e nden toɓɓere, ndaargol hono ngol konngol ngol Allah haalno e jamanuuji, jamanuuji, jamanuuji njawtuɗi. Duuɓi, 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 duuɓi njawtuɗi. Est-ce que ɗum laatiima hannde walla en siwa laatu taw? En ngartoyat e nden toɓɓere si Allah jaɓi. Kono kiɓɓitoɗen haa jooni e nder hannde taarika men. En njii Ibrahima ko taki haa o dañi nden jarfoore mbeldude Allah. Ɓayri Allah noddi ɗum, Ibrahima lanndaaki, haalaani haydara, ene winndaaka, en nanaani ko wayi noon. Kono o ɗofti Allah, Allah wi ɗum, "Immo njaha." O immi, o saawi bagage mum fop e duuɓi mum mawɗo gorko, o fokkiti o yahi. Te kadi kala ɗo ari, Allah yewtidi e mum, o waɗa ɗon maande, o waɗa ɗon dulaare walla nokkuure nde nganndanɗaa hoore ma, ko ɗo rewata Allah, ko ɗo arata o juula, o ɗofto Allah. En njii ɗum waɗi nde o naati e nder lesdi Kanan, nde Allahu Joomiraaɗo wi ɗum, "Ndi lesdi mi tottan ma, ndi wona ndonanteeri leñol maa ngol." O wanno dulaare nde nganndanɗaa hoore ma walla nokkuure ɗo rewi Joomiraaɗo. Ɓaawo ɗum, nde Ibrahima kontino yehi hakkunde Ayi e Betel, ɗon ne o wanno ɗon nokkuure nde nganndanɗaa hoore ma, o rewi ɗon on Joomiraaɗo mo nganndanɗaa hoore ma, kam wondo peeñɗo e mum. En njanngi wondenoma Ibrahima de ko dewannooɗo Allah. Kono en ngartoyat e yeewtere ko hono o rewiranno Allah e hono ɗum wonno wonirde e on jamaanu. Musidɓe, ko ɗum woni taarika men mo mbaawɗen janngude. O taarika ko mo janngini en ko geɗe ɗiɗi. Ɗum woni Ibrahima mo wondo neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, mo wondo gorko mo nganndanɗaa hoore ma, ko gorko kemnooɗo ko wiyetee ko gomɗinal. Ko gorko kemnooɗo ko wiyetee ko iimaan e nder ɓernde mum, kemnooɗo pellital ko fayi e Joomiraaɗo, alaano heen ɓerɗe ɗiɗi. En njii Ibrahima ko tegi ko ɗon, mbo wondo mo nganndanɗaa hoore ma, o anndanno ko Allah haalanta ɗum ko, o ƴetta in, o waɗa in ko nganndanɗaa hoore ma ko, ko fullini, o waɗa heen fulla e fayda, o waɗa heen soobe, o watta heen samankala. En njii Ibrahima wonino mo nganndanɗaa hoore ma e jamaanu kala, kala ɗo waawno won, so kala ɗo sinci o ari ɗon, o waɗanno ɗon dulaare nde nganndanɗaa hoore ma ko ɗo rewata Allah, ko ɗo nanondirta e Allah, ko ɗo nganndanɗaa hoore ma so ari ɗon o annda ɗo de ko Allah njewtidanmi, ko Allah ndewanmi, ko du'a mbaɗanmi, ko mi juulat, mi rewa on Joomiraaɗo mo nganndanɗaa hoore ma ko kam noddi kam, ko kam ɗoftiimi, kam ngondumi e mum. Musidɗo almasiyankooɓe, ɗum ne woni ko hitti enen ne e nder nguurndam men mbaawen heɓde on jamaanu, mbaawen heɓde nden nokkuure nde nganndanɗaa hoore ma ko nde ndeweten Allah. Kala ɗo ngarɗen ɗon, yo taw kala ko wondo e men, e haqqille men, e miijooji men, en ɓooratin ngarenta ko e Allah woni ko kucciɗen, ko e Allah woni ko nduwotoɗen, ko e Allah woni ko njuuleten. Sabu hannde muraaduuji ɗiɗi keewi, ko yahetee ko na heewi, ko noddetee ko na heewi, ko waɗetee ko na heewi, kono ko ma mbaawen heɓ nokkuure nde nganndanɗaa hoore ma nde nabduɗen e Allah. So a Ibrahima waawi laato mo nganndanɗaa hoore ma, walla o waawi won mo nganndanɗaa hoore ma, o woni nabduɗo e Allah, o woni belduɗo e Allah, o woni njaatigi Allah, walla o woni Khalilullah, ko ɓayri e waktu kala mo joginoo annditde wondenoma Allah de mino ɗum foti raw, Allah de mino ɗum foti tattit ko jii ko, mi ƴetta ko jiimi ko. Musidɓe, ko ɗum woni ɗo hannde o taarika men, mo jannguɗen e Annabila Ibrahima, mo jannguɗen e Ibrahima o mbiyeteeɗo Khalilullah waajiraawo Allah, mo jannguɗen fii haalangol en ko honno Allah noddiri Ibrahima e nder annabayaagal. o nooti ɗum, kadi o konti. En jokkat haa jooni yewtugol e ɗi taarikaaji ko aroyta e nder ɗi lebbi walla e nder ɗe jonte, si Allah jaɓi. Min njaarni on, min mbeltaniima on, mi du'aniima on kadi e innde Iisaa Almasiihu. Yo Joomiraaɗo won ko wondi e gooto e kala e mon, kala ɗo mbaawɗaa en laarirde walla kala ɗo mbaawɗaa heɗorde, yo Joomiraaɗo joom doole, joom moƴƴere won ko juuri ma, wona kadi ko waɗi barke ma e innde Iisaa Almasiihu. Haa jooni mi wiyata kala mo nganndanɗaa hoore ma, aɗa dañi lamndal ko njiɗɗaa lamndo e nde yeewtere walla e o taarika walla ko yawti, haa jooni ɗamin waawi winndane email walla ɗamin waawi noddu e téléphone walla mbinndana min e WhatsApp walla ngaccana min ko wiyetee ko voice min walla audio message, min mbaawa jaabaade, mbaawa kadi yeewtidde ma, mbaawa kadi wallitaade. Musidɓe, on njaaraama. Ko musidɗo mon haa hannde wonannoo ɗo, Samba Aliou Ba. Yo jam Joomiraaɗo won ko woni e mon e innde Iisaa Almasiihu. Amen.